أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله الطاهرين. مسيب جل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى وذلك القرآن ما كتب له وإنما إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وإنما لي القرآن أرن فيوني إلا والقرن قد فيود ألا نون ودالي وإنما القرآن قد نويولي لرجل ببين بمبين قل قل جي مؤي وإنما هرين وودني بمبراجي مودي هرين موسيقى جيبه تيبو دي آية القرآن دو idenge lewru sumaye lewru alquran telli yani sumaye ko lewru alquran jangugol alquran der lewru sumaye dela no maki mo jangi aya goto pet ka jangi aya alquran goto pet ka sumaye do hare on tino fatay timmin do alquran so lewru sumaye hare ne deftere musibe julbe o alquran mo den jangude ko ne deftere pewal balna pewal gal tunko pewal burungal e fochade yani pewal burungal e mujude do ngandi musibijil bawoni Allah subhanahu wa ta'ala o jippini yumma men e baba e meden nene Hawa e baba Adam wadi be kale dido bawoni shaytani so won sinibe ko wonno ko aljanna ko addano addano dum wonde masibe woni don be tampata be sonjota ko be sunota ko be hulata kon bawoni ganyo meden gon burdo fenyinde ngaygo ngun Allah yewtiri anno woni ha o so won sini en paske ko baba en meden yuma meden so won sina no do ngem fop don so won sina en fop don so won sina de woni en ari kale di do hari den haton jini e pewa Allah dali wa qulna habitu minha jami'a Allah dali on fo jippe ko en fo yewtano do ari kale di kono non wata on tabo taw wata on mabo Allah dali wonde ma fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun si woni ari ha woni ha pewangal ari si pewal ari kala jokkudo pewal angal ben don haray tigi kulol ala nabe sunu kari ala nabe jonu kunun pewal Allahu ngal subhanahu wa ta'ala kawri lebe ko pewal hon woni ko ala dani pewal allangal ko adi kon ko annabaabe makko ben inulaabe makko ben annabaabe ala ni foko nulira ko fi fewnugul tagu deftere foko telimira ko fi fewnugol tagu kono ni alquranare de wonde jangude do fuddornde fatiha timmitori suratin nas nde do ko deftere burnde e mawno e mawnude deftere nde do ko deftere burayinde fewnude yani lawol alquran ko gol do woni lawol burngol e foccade gol ko jangete nyande ihdina siratal mustaqim صراط الذين انعمت عليهم كو او صراطك لاول انباب دين لاول دفتي الله دين جون نون انن جيو بين الله نو نيمين يي ميدن وند مات نو لالو ميدن اون كانكو ني تيمودي انباب بين فوك وخاتم النبي دفتر ميدن دين كادي كو كايروني دفتر هو ودي دفتر دين فوك كو مهيمن على الكتب كلي كو دو ولي او القران دو مصيبه جيلبه كو دي دو بيوال ميدن غال وني بيوال اونغال اي فوتشادي غال يهدي للتي هي jon non do nde alquranare ne tawata ko ne do woni pewal meden gal nde alquranare musibe julbe kala jango kala nano hala arab ma dum kala firana do famay o hebay pewal do ko non nendi ko ni der ga ko Allah o banginani en ko hombe famata nendi alquranahum ko be woni be Allah dali wonde ma innahu laquranul karim nde ko nde deftere ko nde teddune ko alqurana mawdu alqurana teddudo fi kitabim maknun hino e der nokkure suudinde e deftere suudinde Allah dali la yamassuhu me matande fa matande ndimayre on illa al mutahharun sunna bil labinade do non ka hala arab o innal mutatahhirin o innal labintinibe ko indi ko labinade yani ko bi Allah yetti garanti labengol ko ben famata nendi alquran o be fi yewtine meden en kadi ne julbe fi yam famu ko nder tongo joni kombi woni ben
kon do ni ben be Allah yetti garantie wonde ma o labbi ni fi ko famata ni alquranare ha be hotel dum meden wani famirde quran suda hunde Allah dali wonde ma inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum arrijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera Allah ko fandi ko de o ittata sobe modon ono yo be ngure be la bon suudu ne la o labbi na on hattirde labbi ngol o labbi na on pos be do ahlul bayt nelado Allah bangina ni en e mako nelado wonde ma be do nelado bawo aya qur'an tellike ko yaata lebbi jeego masi burali e be arude ka suudu nene fatuma az-zahra gedal mabbe on kambe e genda mabbe e bi'e mabbe ben be janga alquran be na assalamu alaykum ya ahlal bayt innama yuridu llahu liyuziba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera ande Allah ko fandi ko de witel sobe modon ono yo dembore suudu ne la dum labina on pos jon do musibe julbe Allah dala ni e wonde ma famata alquran nandi ni si wona be do ahlul bayt alayhi salam be ko mi woni ben kadi o suudali en o labina ni en nelado ari firiri firiri kugal ko mi woni ahlul bayt wonde ma hare ko be do famata alquran nde alquranare nde fewnirte den ne wonen torradi Allah nyande be nyande kala juldo juludo o winna ihdina siratal mustaqim siratal ladina namta alaihim ko ni ben non ko famu be alquran ko annaba ben inu labben ko non de tawne ne laade meden kanko ni sakito di annaba ben o acciri en o ban Allah ko bangina ni en kombe famata de deftere moftule defte den fowu fi en wonu e pewal timmungal hande kasuma e do no heewi jamam ko jangata alquran ide firo de da wadde tafsirul quran allu je suma en wadede kono jamaa on baa woni ko faala den ko yurmende Allah den ko hebugol pewal ma kongal e le pellet ko alquran woni deftere addani fi fewnude fi fewnugol tagum fi en famu nandi ko on ton kon Allah suudali en nela do suudali wonde ma ko yeyito e dem gode mabbe nen sey yitike be waway en angi nandi ko dum Allah faani ka alquran makko har ko be faani nandi din digi no anda kala jangudo ka zahir ka fe ka ken alquran sanana ya al arab afamay sey Allah dali wonde ma masalan ati ullaha wa ati urrasula dofti Allah ni laado kala wawdo hala arab ma kala firana don andi mana mum kono nendi ko ton kon fi famu gol fi ya hewte timmal e pewal hare jama on ko mayi itu ahlul bayt alayhi musalla ko wad ba wadi ko lewru alquran won den idem fala e gol pewal Allah subhanahu wa ta'ala hare kala wombe jangude alquran be ngino tora yeddi tagol wattani la fota ko ina seeda anda ko hon joni den ahlul bayt bi Allah subhanahu wa ta'ala fodi wonde ma o fewni o labbini o yetti en kadi wona ma famata alquran hakke famu gol si wona be non na jotu gol yewtere dar to anni to Allah subhanahu wa ta'ala yo o okko en yurmende makko andugol ko mbi woni ahlul bayt fi waw naftorde pewal ko Allah wadi juude mabbe kon ala yaqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.